e bandiraɓe sehilaɓe musidɓe tedduɓe yeeɓiyankoɓe ayaw men mo Nangue TV min calmini on goto kala inde muɗum e yettode mum yewɗete ñalawma altine ene hawre 22 lewru juukko woni août hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas ɗiɗi eɗen ɗo e mairie mo Médina Gounass kesso o woni hôtel de ville kesso o suwa taw hoɗede taw o suwata wattude gollade jooni noon e oɗo saaha ɓen ɓe ganduɗa ko yoga e tayreɓe tawreɓe nder wuuro ngo Médina Gounass eɓe dokka gollal gam commune o ene eto wadde feere ene ñoota ɗin ñooti ɗin comci ɓen janggoɓe woni élevage janggoɓe wadde noon yoga mabɓe kamɓe ñootaɓe eɓen ɗo e nder nokku o eɓe ñoota ɗin ñooti machallah comci janggoɓe woni élevé ɓe wadde noon chaine men YouTube Nangue TV ari yilladeɓe ari kadi ƴewde gonka mabɓe e holno ɓe goniri inchallahu mawla e holno golle cifori no joni en etoto natoyde nder to mbawende yiide golle ɗe e yiide bandiraɓeɓe e namdade yoga mabɓe kadi holto golɗe tolni e holno golɗe cifori inchallahu mawla mbaɗen abonné mbaɗen j'aime mbaɗen partagé e chaine YouTube mo Nangue TV enen jetti bandiraɓe kadi keɓal assalamu aleykum min joɗima de serande alhamdulillah min joɗima alhamdulillah machallah alhamdulillah machallah min joɗima a beltanama de walla de oɗon taƴa oɗon jokka yo machallah a beltanama de machallah ɓeɗe fof ko tayreɓe Médina Gounass gonɗo machallah ɓene golle ɗe machallah golle mabɓe machallah min joɗima de machallah alhamdulillah rabbil alamin en jettiɓe kamɓe kala machallah e jewdi golle ɗe machallah alhamdulillah machallah en jetti bandiraɓe kala ka salminama de a juurama beltanama machallah alhamdulillah de tailleur mi jarama de min jooɗi wonde golle ɗe en tippire machallah gonɗen jaaha machallah alhamdulillah machallah en jettoto nokku o kala machallah en jettima dentagal salamu aleykum min jooɗima de seeɗan machallah no golle ɗe no liggueji ɗi non ɗo taƴa ɗon jokka yo machallah machallah alhamdulillah chaine men YouTube mo Nangue TV ari yillade on samminde e juurade kono kadi namdade golle ɗe toɗen jaata e dow mum holno kadi ɗen jogorɗon ɗum e nder oɗo saaha e nder hôtel de ville mo Médina Gounass woni mairie kesso mo ganduɗa o saaha suwata wattude gollade kono kam onon kam on puɗɗima golle e nder mairie o noon bawgal to bisimilla ma bisimilla ma mbawa tottanam Ali Séréer Ali Séréer hedana en ɗo Ali Séréer bisimilla ma to banggue golle ɗe o saaha tolni golle ɗe o woptu ɗon mbiɗen ɗo e timmide écolaire o eɗen puɗɗi liggey o ko joni min woni e fuɗɗade golle ɗe noon o woptu ɗo mbiɗen puɗɗori ɗum e bisimillahi rahmani rahim eɗen ñaagui duwawde Allah newnanta men en gayna alhamdulillah ko ɗum min ñaagui hen o woptu ɗo kay alhamdulillah jaaha no moƴƴi vraiment moƴƴi eɗen ñaagui hen tan duwaw yalla newna inchallah yalla newna inchallah jarama Ali Séréer noon koye golloɓe he o jiiya nene e jaatol rewi fewi ken baggal ha joni nden nanen to ɓimeɗen Papa Ba noon tigui e garde Papa Ba machallah kañum ko international ken Papa mi salminima en calminama ceerama chaine men YouTube Nangue TV ari yillade on bisimilla gam etade complété bandiraɓe oɓe caggal leydi ha wuuro ngo oɗo saaha golle ɗe hol tolni e tayre Médina Gounass alhamdulillah rabbil alamin golle ɗe ko yetteɗal en ɗeɗo hen noon ne yaara no hannirta ni henno eɗeɗa ñaagui hen duwaw no fewi alhamdulillah kam ne yaha no foti yaarude ni kadi fuɗɗi ko foniri e lawol taƴoɓe na taƴa ñootoɓe nana ñoota pasoɓe ɓe nana paasa min ñaagui on duwaw no fewi mbeɗa Allah ene newna golle ɗe ne gasa e dow jaam kadi Allah ene hokka en hen wune kadi wune o ko enen mbaɗina fof jeeɗi men wona minen tan gaddana ko enen mbaɗina fof gaddana non wadde ko enen fof ndenndi non wadde ko mbaɗaɗa hen duwaw minen kadi min mbaɗa hen doole amen mbeɗa Allah ene hokka en sagoji men waaji ɓe ɓe daña hen ɓerde ɗuɗɗe mbeɗa konngol kadi soɓe dañi kadi mbawa ɓande hen jetti Allah noon no fewi alhamdulillah dañi yoɗi kadi ne golle sukaɓe kadi alhamdulillah mawɓe ɓe ene golla sukaɓe ene golla
woni fof to foti hennaɗo ɗi henni e tagi en ati so heure o yoni e gotal so wiyama 17 heures woni fof taw ko laari goto poste mo hennawo ko ɗon gotal 22 heures ɓe jogui 22 heures 17 heures 22 heures ko yettiraɓe nene jon langue comci ɗi en andano foti comci koɗo ñotte eyyi comci ɗi ɗe somi jumaɗi ɗe ko 9400 tini ujunaje jeenayi temedde jeetati tini min dokkar woni komin dokkar ɗum jon ko commune Madina Gounass jeeɗi walla ko bon way komin Madina Gounass alhamdulillah jarama e machallah ni lettima machallah manam kala kadi Cheikh Oumar a saminama de Cheikh Oumar Cheikh Oumar Sy fatmi heedma o ka banggue de daw lampidadam Cheikh Oumar nani ko ali ko eko papa ɓeydi ko annaw ko ɓeydora hen to banggue golle ɗe woni saaha eyi ko ɗum tan ko yettudani tan ko ligguey ko Allah addina barke ceerno inchallah mi woni hen komin ñaagui tan mi ñaagui duwa o yomo wawi fewa gasa inchallah alpulaar o laaɓani laaɓani natti kono kadi famnima no fewi machallah en jii machallah fodde ujunaje jeenayyi temedde jeetati wotte scolaire ganduɗa ko janggoɓe jeggi ɗum machallah ñodde e nder commune mo Médina Gounass machallah enen jii ñottiɗi en jii machallah no ɓe mbini ɓeene taƴa ɓeene paasa ɓeene ñoota ɗum soɓe dawi 17 heures ɗon ha 22 heures jamma taw hen goni kamɓe kala ɓenne golle ɗe machallah kaw sabinam min calmini min juurima oɗo sa tigi ɗo ni ɗo inde taƴe ɗumen e ɗum hol vraiment ceerno Amadou Samba waɗi ko min beltima no feewi garagal ma ga e wicciɗe golle ɗe somi jumade hande waɗi 3 jours komin fuɗɗi golle ɗe e ñowtu normal ngal noon ko hanki fuɗɗa o saaha amin yiirɗa ni ɓeeɗa eɗe juuɗe ñotnoɗe eɓe dansa ɓeɗo goni fewtoɓe ɓeɗo goni ñowtoɓe minen noon goni tañoɓe woni ko jiiɗa ko fawi dow tawat ɗo ko ɗen programme on ɗo saaha minen fof kamɓe gardi machallah alhamdulillah fijiɗe ɗeleɗe kadi ko yettiraɗen fewi Amadou Samba ɗo yimɓeɓe gandudirani fotta noon ɓe mbedda fof denduɗo meccal tan fof waɗi madinaɓe ala arani yettirama pijon jalon jawton ala duko ala haare machallah min jettirmalla no fewi ñaguel nawdu yeeso mbeɗo jetta ɓe ko won suɓaɓe tan walla ko jiɗɗade ko tawto eyyi ɗum ɗo de ko waɗano programme kala jiɗɗo jeyren haalnama yo ar jiɗɗo jeyren yo ar woni hen arɓe woni hen noon ɓe garani caggal ɗum ko golle ɗe mbaɗi démarré ko wodi arɓe mbi enen jiiɗi yantude hen tawa hankkadi ko France wiyata so trop tard donc ma golle ɗe gasa hankkadi golle ɗum naata woni sikkiri o saaha kanko fof ko nodda ala nde ɗum wonno fof ko ɓiɓɓe mbaɗinnaɓe o miccangam ko waɗa ko miñiraɓe e mawniraɓe gonɗi ɗo wuli wontere gatigi a weltanama machallah a weltanama waɗi fayida sanne bandiraɓe nani paami tigui rigui o beltima tigui rigui machallah machallah wero kay golle tigui koyra golle ko on dañi golle tigui o kay alhamdulillah yo Allah ittinde dow jaam on weltanama no fewi machallah ɗon rouleau ji ɗi 250 rouleau 250 rouleau temeɗɗe ɗiɗi e capanɗe joyyi rouleau machallah kanjum couleur goto fof so couleur goto fof kadi so gasi kadi e lesmi juma ujunaje jeetati capanɗe jeeɗiɗi e joyyi timi école o baɗɗe juuɗe waɗi ko 3 couleur no 3 ɗum ɗo modèle sasa 3 modèle baɗɗe juuɗe ɗe ngala juuɗe ɗe ngala juuɗe ko mawɗo e togoso baɗɗe juuɗe ko mawɗo goto woni ɗum ɗo mas ɗon mas e fof kadi ko rewɓe ala pantonaji ɗum mo garaji lesdi gonɗo kanje nandi e fof kanji nandi eyyi ɗum ɗone kadi ko garaji nar kadi ko biye coton nak ɗum ñooti se ɗum e saraji ni o e saraji eyyi ɗum ɗo kadi ko ɗum ɗo kadi ko garaji garaji e ɗiɗo garaji mbaɗata souffrage o woni machine to si lamɗo so ñama walla ɗum waɗa souffrage saraji ɗi so gañi appareil ɗi ɗum ñoota ɗo woni magasin ɗo joni ko rewɓe tan ñootante walla ko worɓe tan ko rewɓe rewɓe ala patronage kadi machallah machallah janto machine ngaji ɗo ƴeewen ɓenne kadi ñoota ɓe hoɓe tulli hen
mbaɗen j'aime mbaɗen abonné machallah en abonné mbaɗen partagé yo en jatto masiŋaji ɗi goni ga ngam etade ƴewde no goɗɗe tolni. Assalamu aleykum, on jarama de no camɗen jooɗima boyja naam golle ɗe golle ɗo cippuɗe yo machallah weltanama de alhamdulillah jarama de dental ngal min jooɗima machallah jooɗi machallah machallah goten kala jigguiɗe heedi jigguiɗe heedi machallah jooɗen machallah eyyo machallah min jooɗi machallah Nangue TV are mon taw sow jarama de weltanama de machallah bos mi jooɗima alhamdulillah machallah machallah baro noy ande ko ga kedɗon e balɗe ko ga wadde min jewama to min jaalima to inchallah bos noy min jooɗima walla de hande hol golle mon ɗo hande ayi hande golle amen ko ɗum ɗo ñode tennis scolaire o riɗo way weɗɗum seeɗa ni ko ni subo o machallah jooɗi koy ayde mi ñaagi Allah moƴƴi machallah jooɗi de inchallah no inchallah won bon ko nantata ko ɗum ko ɗum ko ɗum ko posuji e juuɗe wonɗo ko posu e juuɗe posu juuɗe wonɗo ɗum an heeɗe ɗum dal ayi yiri jaaji inchallah inchallah weltanama boyno way no golle ɗe alhamdulillah way golle ɗen jaaha sawa alhamdulillah hande ko ga ñootde golle ay fof fuɗɗa guila wan ñoot non am sa fuɗɗa to inchallah inchallah yalla won alhamdulillah Papa Camara noy boy wallahi ko moɗum ko ɗo nokku o ay ɗo woni nokku o yo anda joriɗo golle laamu tenniji sukaɓe wuro ngo teral wuro ngo dokka ɗumen ballal Allah gara ballal ceerno e ballal mairie dokka ɗo sanke élevage ɗum woni ko jiilaɗo ko ñagen duwaw no fewi ñagen duwaw no fewi machallah golle jagal ko machine ngaji kodi capantati machine machallah capantati machine fodde ujunnaje sappo keni ujunnaje sappo keni ɗum woni komin dokkaɗo men golle inchallah yalla won inchallah jarama no fewi machallah e besnima fewi machallah golle bos noon boy eɗen fonde de golle ɗen jaaha wona tan guila puɗɗa hay caɗele goto ka wona inchallah yalla won sewno min jiɗirni inchallah ni ko wona goto min kadi sahaji goɗɗi gese inchallah yalla inchallah yalla won jarama no fewi machallah patron noy min jooɗi gollegal so tolɗon e golɗe mosala eɗen jarano min jiɗirini wa alhamdulillah mosala lettarano wa yaano moƴƴi en jahano moƴƴi ka fof ɓesgu majjinta wonɗo ɓesgu majjinnama tan wonɗo fof mo madinaɓe wonɗo fof ko jibinande madina wonɗo ko ɗo janggi kadi waɗo kadi Allah hokkidema kadi liggade ɗo projet ɗo aussi machallah inchallah yalla won yetto e jaam alhamdulillah alhamdulillah waaleykum ceerno min jooɗima de golle galle golle en jaano moƴƴi mi tolɗa hen o saaha o saha sona goɗɗe peewi eyyo jarano jiɗiɗani alhamdulillah inchallah yalla won inchallah alhamdulillah boy noon cuunoɗo artude golle en jaa wona sa haccele goto wona yo machallah ceerno min jooɗima ay golle ɗe nan yaha ɗo moƴƴi fuɗɗama wona ala ceele goto inchallah yalla wallu inchallah yalla nowni inchallah yalla wallu machallah min jetti
machallah en jiikonde machallah joni koko ɓesgu majjiri ko nanɗo neɗɗo machallah ɗon ɗo ko golle machallah yalla nawnu kono kadi yo Allah wallu machallah ƴetto e dow jaam e cellal e sappo en jetti fof en jarni fof bandiraɓe mbaɗa j'aime mbaɗa abonné mbaɗa partagé inchallah wala en jetti dendagal bandiraɓe kala ko ɓalɗo dokkaɓe aadiram ha sahaji goɗɗi so Allah wala ɗo jaɓi Gracias. Gracias. Masih kajo bagi jo on kajo on sam masih kajo bagi. wayrin ko de capanɗe jeetati complet law gonno tawi ɗumen wallahi capanɗe jeetati tawde fowodiri tawi ko taƴede men wallahi machine ko courant jogima e beele machine o ko machine laamu ngu adda noon walla ko onon jeeyi ɗum machine o ko minen jeeyi machine o ko minen e moyen ji amen minen coodi machine laamu ko addani men tan ko tisiji ɗi taw financé ɓe mbino ɓe mbaɗat men ɓe daddal men avance kono arani ɗo joni noon département o ko walla région o fof min jeeyi puɗɗima golle ƴeeɓe nder moyen ji amen rek puɗɗi golle so gaddoy avance no wawi tawa men paari no wawi tawa men goɗɗi e ɗum ɗo noon ɗo minen coodi oɗo siso jarata ko ñaa sappo e nayyi mo wayta jefode capanɗe jeetati wutte e nder lawol goto Allah par ce que sa ferti joni aɗa wawi yaltinde ɗo ɗiɗi taw ko fodde capanɗe jeetati fawdirɗa capanɗe jeetati laabi nayyi maɗa ine heewi 10 minutes omo wawi taƴi ko taƴanɗa fodde balɗe sappo tawi ɗo nder minute e sappo inchallah ko en deftude jumani e ɗiɗo balɗe kewani e kayre madinaɓe ɓe hewan yiide hen kam oɗo o woni premier ɗo e madina woni ngol woni premiére makko ɗo e madina kadi oɗo marché ngol woni premiére makko ɗo e madina wadde kinoji élevage ngol ɗo woni premiére en jetta Allah en jetta Allah so feewi duwaw seereɓe ceerno wiyata ko ñen fof ɓeyde lapto tinnade min ñaagui Allah kadi Allah newnan tan golle ɗe rewa lawol wayano ɓe miiri ni min dañani hen hay caɗele inchallah yalla nawni inchallah yalla waɗi mi ɓeyde ko a wona machine o denagal tawede madinaɓe kayen joguimo wiɗa foof hande mi ɓeydo ko haali ko ɗum ɗo ne hollino dendal woni fof ceerno men holli emen ndendu gonen hunde wotere kadi caggal Allah nelaaɗo ɗum en jiko taw habla woni liggade wuure o noddi dendal caggal Allah nelaaɗo kala ko ceerno wi enen kawri omo wallita en ɗum kadi caggal Allah nelaaɗo waɗi ko dendal ɗum ko kawral e ɗeɗo golle wona golle famnude fodde ujunaji sappo comcol ɗum wona hunde famnude vraiment yo Allah hokka kawral yaɓare kalkulana amin kawral yaɓare nelaaɗo Allah ñaagui duwaw ko suuɗi ko feeñi Allah wallata men golle ɗe garɗa ɗe jaari yeeso sode moƴƴi ko madina fof moƴƴini sode bonnine kadi ko moƴƴat inchallah moƴƴat sabi de sabu haralle ɓeɓe gonɗo machallah jarama tokko weltanama no feewi inchallah en nani ay goɗɗo tigui rigui machallah golle ɗe machallah dewi lawol machallah yaram boy machallah mini gon badena mi ñaaji way kaw aɗan fooɗe ɗum ɓolɗum ɗum ɗo ko posuji e juuɗe joni min ndenndinat ɗumen ha yona on saatu min mbawa renndinde ɗum e wutteji
joni ñootade goote fof baŋnge mum haa bat o saatu waawa monté suuɗe e waɗi ñootade juuɗe waɗi ñootade posuji waɗi ñootade bouteille ko noon waɗira ko équipage ɓe ñaagui duwaw noon e golle ɗe ene bisimillahi nde Allah namdini woto alhamdulillah inchallah amin jarama no fewi min jettimi min jaarima no fewi yalla nawni yalla wallu min jetti bandiraɓe kala e kuuɓal machine taƴowo bagguiji o on won taƴa on tam machine taƴa bagguiji wayrin ko de capanɗe jeetati complet law ɓurno tawi ɗumen wallahi capanɗe jeetati wutti fawodiri tawde fawodiri tawi ko taƴi ɗumen machine ko courant joguima e beele machine o ko machine laamu ngu adda noon walla ko onon jeeyi ɗum machine o ko minen jeeyi machine o ko minen e moyen ji amen minen coodi machine laamu ko addani men tan ko tisiji ɗi taw financé ɓe mbino ɓe mbaɗat men ɓe noddat men avance kono arani ɗo joni noon département o fof walla région o fof min jii puɗɗima golle ƴeeɓe nder moyen ji amen rek puɗɗi golle so gaddoy avance no wawi tawa men paari no wawi tawa men goɗɗi e ɗum ɗo noon ɗo minen coodi oɗo siso o jarata ko ñaa sappo e nayyi mo wayta jefode capanɗe jeetati wutte e nder laaw goto Allah par ce que sa ferti joni aɗa wawi yaltinde ɗo ɗiɗi taw ko fodde capanɗe jeetati fawdirɗa capanɗe jeetati laabi nayyi maɗa ine heewi 10 minutes omo wawi taƴi ko taƴanɗa fodde balɗe sappo tawi nder minute e sappo inchallah ko e leftude jumani e ɗiɗo balɗe kewani e kayre madinaɓe ɓe hewan yiide hen kam o woni premier ɗo e Madina ko ni sisi ngol woni premiére makko ɗo e Madina kadi oɗo marché ngol woni premiére makko ɗo e Madina Madina wadde technologie élevage ngol ɗo woni premiére jetta Allah jetta ko feewi duwaw seereɓe ceerno wiyata ko ñen fof ɓeyde laptude tinnade ɓe ñaagui Allah kadi Allah newranta men golle ɗe rewa lawol wayano ɓe mbiimi men dañaɗen hay caɗele inchallah yalla nawni inchallah yalla wallu ha wona machine o denagal tawre madinaɓe on joguimo jokino siɗa pappa hande ɓe ɓeydo ko haali ko ɗum ɗo hollino dendal woni fof ceerno men holli en en ndendu gonen hunde wotere sadi caggal Allah nelaaɗo en jigo taw habla woni liggade wuure o noddi dendal caggal Allah nelaaɗo kala ko ceerno wi enen kawri omo wallita en ɗone kadi caggal Allah nelaaɗo waɗi ko dendal ɗum ko kawral e ɗeɗo golle wona golle famɗude golle ujunaji sappo comcol ɗum wona hunde famɗude vraiment yo Allah hokka kawral yabar kalɗuɗa nas kawral yabar kenelaɗa aɗa ñaagui duwa ko suuɗi ko feeñi Allah wallata men golle ɗe ɗe garta ɗe jaari yeeso sode moƴƴi ko Madina fof moƴƴini sode bonnine kadi ko moƴat inchallah moƴat so Allah jaaɓi sabu haralle ɓe ɓe gonɗo machallah jarama papa weltanama no fewi inchallah en nani tigui rigui machallah golle ɗe machallah dewi lawol machallah yaram boy machallah taw aɗa fooɗe ɗum ɓolɗum ɗum ɗo ko posuji e juuɗe joni min ndendinat ɗumen ha yona on saatu ɓe mbawa rendinde ɗum e bouteille joni ɗi ñootade goote fof baŋnge mum ha bat o saatu wawa monté suuɗe e waɗi ñootade juuɗe waɗi ñootade posuji waɗi ñootade bouteille ko noon waɗira ko équipage ɓe ñaagui duwaw noon e golle ɗe ene bisimillahi nde Allah namdini woto alhamdulillah
inchallah amin jarama no fewi min jetti min jaarima no fewi yalla nawni yalla wallu min jetti bandiraɓe kala e